Jam hiire mon, banndiraaɓe. Ɗo noon ne yeewi seeɗa. Noon min ƴeewa waɗande on ɗo yewtere no waawi fodde fof. Tawi kadi koye deftere Tenngaade. Deftere nde ko noon wiyetee. Tenngaade winndi ɗum ko jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck. Tenngaade ko huunde e ñaantuɗe fulɓe. Kadi ɗo, nde ɗo tenngaade ko nde innde lefol, lefol joomen, kamɓe lefol maɓɓe wiyetee ko Tenngaade. Ma en paam heen ko heewi, so Allah jaɓii. Ma en paam heen kadi ne wonde jaŋde ene wayla neɗɗo. Ene wayla neɗɗo haa daña ko moƴƴini mo, ene wayla neɗɗo kadi haa daña ko bonni makko ko heewi. Ma en paam heen hakkunde Alseyni Joom, kañum janngi ko tuubankoore, no ɗum wayliri mo ni. E funeere makko, hono Alhuseyni Joom, ganndiraaɗo Ceerno Alhasan, kañum janngi ko Quraana, no ɗum wayliri ɗum ni, e ko way noon. Ɗum noon, ko e ɗum njiɗɗen arde, so Allah jaɓii. Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela hetto mbela. Jamma Bela wona lacciri saño sa ngela. Jamma Bela ko kolle ñaañooji juulnira. Ɗum noon, eɗen njiɗi artude ɗo seeɗa e deftere Tenngaade, nde jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck winndi ɗum. Tawi eɗen puɗɗoroo ɗo e kaa ɗo ngardiika e ngol ɗo jimol, ngol waɗi ɗum Ibrahima Oumar Kane, lollirɗo Katante Leñol. Tawi yimre nde o wii ɗum ko fulɓe ndañi fartaŋŋe. Golal ndimaagu dilli, ngatamaari toɓi saayaani. Janje jeytaare dawraama, ndeke jaambareeɓe kuuɓaani. Bawɗi ganndal cerkiti, mbiruuji njoli toowtaani. Gumala pinal dilli, sagataaɓe kaftiima leelaani. Alamari jaaynaama, poolgu waɗat ko hiiraani. Farba wulli luuki, ɓesngu leñol jaasnaani. Suusi, suusni, dadi, darni, caggal yaaraani. Wolde men hannde ko jaŋde luuraani. Janngi daɗa mo janngaani halfee teeyaani. Ngannden jaŋde yawtata so majjere gasdaani. Farba woottoɗini fulɓe ɓurnude kinɗe jaɓaani. Farba wuurtini leñol jiidini wiinooɓe njiidaani. Mamadou Abdoul Seydi Seck jaambaaro hulaani. Farba taan Farba golle ma pamɗaani. Moƴƴo huli mata jubbol donɗo mo wujjaani. Powlel e ngu malu wiyetaake haandaani. Awdi Amar Yaya fuɗi juggaani dimmbaani. Fulɓe ndañi fartaŋŋe nde jeyɗo juumaani. Hayyo mi malaama leñolam waasaani. Sagataaɓe annduɓe anndinɓe jaŋde pulaar famɗaani. Caggal nde Afrik yeebi gannde winndaani, ngalu mum sidondiraa no maayɗo ɗaccaani. Sinno tew kala no heeñere seeraani, tajji ɗum newetono to jammbere woodaani. So ɓesngu kinɗe kala mballiino njeddaani, ngoongɗini ngootaagu leñol hay hinnde elaani, koongu kinɗe ma nattu ɓamtaare jommbaani. Ko goonga won ñaantorooɓe ndaagoo ndinndaani, fiitotooɓe becce ngam maamiraaɓe yaaɓe ɓe ngartaani, nangtiiɓe kalifaandi haade coottiigu keɓaani. Ina woodi kadi jaɓɓe ɓureede paamaani, ngam dokke juulmo wuuri ɓiirtude kiiɗɗi kesɗaani. Ɗaminiiɓe haa mbii ko ɓuraaɓe ndimɗaani, laaɓi muudo heewataa so goɓɓe pawndiraani. Leñol ɓamtotaako so ngal winndaani. Hoto cikken mawɓe adiiɓe ɓe paamaani. Ko ɓe kawrunoo ko ngollaama jaañaani. Hannde ko yonta binndol njaawen leelaani. Caloɗen ɓureede hay so en ɓuraani. Waasata biiɗo aduna bonii moƴƴaani. Dimo kay so yettii ñeeñɓe jagaani. Jara boom ko fowmuura dokkal jaɓaani. Ngannden dokkal woodata so pinal wuuraani. Pinal kadi wuurata so leñol winndaani. Hay yo farba faami, jawdi tan yonaani. Jur, jur, fulɓe noote, noddaangu seeraani. Mantu-la Jolie, ñande dewo, 12 lewru siilo, hitaande 1992, to leydi France, Ibrahima Katante Leñol, Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol. O ummi, o renndini kayitaaji makko, o woni e ƴeewde so alaa fof ko yejjiti. Janngo ko ɗannotooɗo, omo yiɗi yahde leydi maɓɓe, falnde maɓɓe, diiwaan jinnaaɓe makko. Janngo o dawrata ko haaju mawɗo, ɗanngal waktuuji 10, jonnde werlaa, ñalawma kuurɗo. Janngo ñalawma o muusata makko sanne. O woni e sunnaade, omo ƴeewa, omo ƴeewa haa juuri, o anndi ɗo kay hay batte o yejjitaani. O welni kayitaaji makko, o tiindi damal, o ñifi jeynge e suudu liggordu makko, o assiri baafal ngal, o sohi, o telli. O yetti, o naati e werlaa makko, o sokti, werlaa o diftii mo, o naati e laawol, o lommbi hakkunde werlaaji. Heddii omo daasa nguu ndimaagu ndimu, omo yaɓɓa jamɗe, jamɗe ɗe ina nootoo mo, omo yaara seesa seesa, jam jam. O waktu werlaaji ina keewi haa wonaa seeɗa, hay yaarude koyngal ɓuri yaawde. Hannde o leeli jippaade. Ko heblotoo ko waɗi ɗum, ko heblantoo ngal ɗanngal ko. Heddii werlaa o ina ɓooda, ina ɓoodira seeɗa seeɗa, sahaa sahaa fof o dartoo, o ndaara yeeso makko gorol werlaaji, o ndaara haa ɓennira jiiɗe makko, maa taw jeynge koko nanngi. Omo heñii no feewi, omo yiɗi yettaade jooni, kono alaa ko waawi waɗde. Ɗum kadi ko gootel e caɗeele o aduna jolɗo, o aduna keso, aduna ɓamtaare, masiŋaaji ɗi limotaako, haajuuji ɗi ngustotaako, keñe ɗe ngalaa to kaaɗi. Alaa ko waawi waɗde so wonaa muñaade, o woni e miijaade hoore makko, omo miijoo nguurndam makko, kanko Alice. Ngam ko noon o wiyetee ɗo e ngoo wuro, ko nde innde o anndiraa. Ko joom suudu makko inniri mo noon, kono innde makko deftere ko Alseyni. Alseyni haa timmi, alaa fof ko ustaa heen. Ko punaaɗo, ko mawnum mawni ko Alsan. Ngam kadi Alsan ko kañum adii mo jibineede, kono ko kanko rokkaa mawngu. Alasan jibinaa ko subaka, kanko ko maa yehi haa naange darii e hoore. Alasan adii mo jibineede, kono ko kanko wiyaa woni mawniraaɗo. Ɗum kadi ko gootel e kaawisaaji funeeɓe, ko cakkitiiɗo jibineede o woni mawɗo, ko kañum kadi heewi ɓurde yoorde ɓernde e keddiiɗo o, no kanko Alseyni Joom ganndiraaɗo Alis, e mawniiko Alasan Joom ganndiraaɗo Ceerno Alhasan, gadiiɗo mo jibineede, adii mo yiyde o aduna, kono omo fawaa e dow mum, omo rokkaa mawngu. Omo yoori ɓernde e Alhasan, duuɓi 20 pawɗi, omo waawi ɗum yiyde. Ko janngo o jogori yilloyaade ɗum. Hay ɗum ko haaju, haaju tiiɗɗo. O difti werlaa makko. Jooni werlaa o woni e ɓosde, werlaaji gonɗi yeeso makko ɗi nana ɓosira seeɗa seeɗa, ɓosgol ngol aldaa fof e keñe. Omo anndi ngol laawol ngol o lommbi e mum no feewi. Omo anndi ngoo wuro ngo woni e mum, hono no anndiri jayba makko kaa ni. Ngoo wuro mawngo e diiraali mum, ngoo wuro mawngo e ley lebbi mum. Ɗee yimɓe, ɗii masiŋaaji, ɗee kuɓeeje, ɗii bawɗi, ɗee dente, ɗii kewuuji, omo woowti ɗum no feewi. Omo woowti haa cikkaa ko ɗum tan o tagiraa, ko ɗum woni sabaabu garal makko e o aduna mo woni e mum. Ngoo wuro mawngo laamorgo leydi, ngoo wuro tufnde pine, tufnde diineeji, fawru ngaluuji e gannde keewɗe. Ngoo wuro e sirluuji mum, omo anndi wonno foti e maggo ko kilifa mawɗo, ko kafaaɗo, kormaaɗo, ko laamɗo, galo, ganndo. Wonno foti ina mawni, omo anndi. Kono alaa ko yiɗi, alaa ko yiɗi hannde o so wonaa ɓurde ɗoon, alaa ko yiɗi so wonaa iwde ɗo yaarata jooni ɗo, o ŋabba haa dow, haa o ɓura toowde. O ɓura toowde, mbele o ɓura huleede, o ɓura hafeede, o ɓura hormeede. Wonaa ngalu, wonaa ganndal, wonaa laamu, alaa heen fof ko yonata, ko keɓɗaa heen fof ngokkantaa ko ko ɓuri ɗum. Ko yiɗde mawnude nde iwataa, nde ustataako so wonaa ñande maayde. Ko ɗum nii addanta mo ɗannaade janngo, ko ɗum jogori nawrude mo falnde maɓɓe haa nder ndii dowri e naange mum, e punndi mum, laabi mum bonɗi, niɓɓere mum e yeeweende mum. Ardaade o usine gooto mo woni mawɗo mum, laamaade ɓee yimɓe seeɗa ɓe o dawnata, natti yonde mo wonde gardiiɗo hooreejo o galle golle, natti welde mo. O yiɗi ko ŋabbude, toowde, hawo heɓa seɓɓet, hawo ɓura ɗo yaarata jooni ɗo, fodde laabi 10, laabi 100, laabi 1000 walla laabi ujunaaji ujunere. Ɗum wonata, waawata wonde so wonaa o rutto to jibinaa to. Ko ma o rutto jeyi baam makko, ko ma o rutto o yiye yimɓe wonɓe toon ɓe njiya mo, njaɓa mo, njaɓana mo, cuɓoo mo. Ko ma ɓeen mbaɗa daande wootere, kooloo mo, ko ma ɓeen njaɓa cuɓoo mo, nde o heɓa ko yiɗi heɓde ko, so naatde suudu sarɗiiji leydi ndi, wona cuɓaaɗo, koolaaɗo, pewjoowo, pewjanoowo leydi kuurndi, o wona député. O wona cuɓaaɗo koolaaɗo, député jaɓoowo waɗee, calotooɗo woppee. Ko ma wona jooltoowo hujjaaji diiwaan kuurɗo, jogiiɗo konngol yimɓe, jowitaaɗo, coklaaɗo, député cuɓaaɗo. O wona jokkirde hakkunde laamu e laamaaɓe, ko ma wona ŋabbirgal laawol ngol alaa taarol, alaa codol, laawol gootol ngol alaa fof hono mum. O wona laamɗo mo miskineeɓe kuli, laamɓe ndeeni. Ɗum noon ko ma o rutto fuɗde, o rutto haa cuuɗi maɓɓe, o haalda yimɓe ɓe. Yimɓe ɓe fof, suka e mawɗo, debbo e gorko, ko ma o naatna e koye maɓɓe ndee ɗoo feere nde o jogii e hakkille makko. Ko ma o ɗanno janngo, o yaka haa cuuɗi maɓɓe, o ɗaɓɓoya hoolaare yimɓe ɓe. Ɓe yimɓe ɓe o yaano o yejjiri hakke duuɓi 40 pawɗi feccere nguurndam makko. Hay ɗum ne, so tawii ko junnonaaɗo. O selni werlaa makko, o naati leegal maɓɓe, o tiindi galle makko. Galle jooɗɗo, laaɓtuɗo hakkunde kon ngaleyon maaykon, catikon mo. Galle poɗɗo e makko, o korni, deenoowo makko udditi damal ngal, o naanni werlaa o, o ñifi, o yalti. Ɓiɓɓe makko ɓe ndiiri njaɓɓii mo, ɓiɓɓe tato, gorko gooto e rewɓe ɗiɗo. Ɓiɗɗo gorko o ko Alasan wiyetee, on o inniri ɗum ko Alasan funeere makko, hono Ceerno Alhasan. On omo horsini ɗum no feewi, o itti ko jogii e junngo ko, o rokki on. O hooynii, o yii Nabu, joom suudu makko o, ina ndaara mo, ina moosa. Ɓernde makko nde heewi dak weltaare. Kala nde o yii Nabu ko nii, won ko ɓeydotoo e makko ko waawaa haalde. O tukki, o soki werlaa o, o gasni, o woni e ŋabbude eskaleeji he. O hawri e Nabu, ɓe maɓɓondiri, ɓe ngoni e ɓuucondirde. Sukaaɓe ɓe ina ndarii, ina ndaara ɓe. Yiɗondirɓe ngalaa duuɓi, ngalaa gacce, ngalaa woɗa. Ko nii ɓe nguurdi, woni jooni duuɓi 20 pawɗi. Ɓe ñeɗi moni kala geɗal mum e ñaamdu mum, ñaamdu wonde hakkunde maɓɓe nde. Moni kala waɗi lehel mum haa yoni ɗum, fooɗi kuddu fourchette e feccere mburu, woni e ñaamde. Alis ko nii galle mum ñaamirta, wonti ngowka, kori kaɗi ngowka, baasal moƴƴaani. Ɓe nganndaa ko woni baasal, ɓe nganndi ko ndu ñaamdu, ñaamdu galo, ñaamdu yimɓe seeɗa, joomen kattanɗe en, yimɓe laamɓe. Ko e ardiiɓe ndi leydi, resndaaɓe ngaluuji leydi, ardinaaɓe, hoolaaɓe, annduɓe. Ɓe ñaami haa ɓe ngasni, hay gooto haalaani, ɓe pooɗi sarbeteeji, ɓe pompi juuɗe e kunuɗe maɓɓe, ɓe njarti. O wi ɓiɓɓe ɓe, on ngasni? Ɓe ɓamdi eey. O wi ɓiyiiko gorko hono Alhasan. On, o wi on, Alhasan. On wi mo naam. O wi naatoye baaba aan e sukaaɓe ɓe. Mbiɗa jogodi e neene mon haala. Janngo ko mi jahoowo dowri. Tinne hoto mbiyee mi yehi tan on njanngataa. Kala ko neene mon wi on, njaɓee ko kanko heddotoo e mooɗon. Miin mi ɓooyataa, so Allah jaɓii, mi ɓooyataa toon no feewi. So heewi ko jonte ɗiɗi. Jooni njehee leloyɗee. Sukaaɓe ɓe ngummii, Nabu iwri bannge, kanko Alis o iwri bannge. Ɓe ngoni e renndinde kaahe taabal ɗe haa ɗe laaɓi, ɓe njooɗtii, ɓe kuccondiri. Alis wi Nabu. Nabu wi mo naam. O wi jooni njiɗmi ko njeewten. Janngo mi haalaniino mo ko mi jahoowo leydi amen, kono mi ɓurtaa toon jonte ɗiɗi. Njiɗmi ko hade mi yahde njewtiden e nguurndam men. Nguurndam men ngarojam yeeso ɗam. Ngam hankadi ko ma waylooji njettoyen. Nguurndam men ɗam ɗo wonti ngoowka, enen tan, galle men tan, ɓikkon men tan, en ngalaa fof caɗeele, aduna deeƴɗo. Kono aduna men enen tan, hay gooto naatondiraani e men, hay gooto tampinaani en, hay gooto yillaaki en, wonaa bannde en, wonaa bannda men. Nguurndam newiɗam, miin hakkunde liggeyam e galle, aan hakkunde golle galle e suhaaɓe men. Ko nii ngaadori-ɗen. Kono jooni ko maa ngiwen e ɗum, miɗo sokli bannda men wonɓe caggal ɓe. Ko ɗum nawata mi to amen, haalde, haalande ɓe, faamnude ɓe hankadi mbiɗa yiɗi artude maɓɓe. So a soklii yimɓe noon, ko maa daña ɗo keedanɗaa ɗumen. Hankadi ɓe ndañii no ɓe njettorii en, ɓe ndañii no ɓe njillorii en. Gila jooni waɗtu hakkille, ma ujunnaaje ujunnaaje yimɓe konku baafal men, tuggi waasɓe haa holɓe, yetto tulmuɓe, hooƴaaɓe fof ma njetto ɗo. Ndennda e men ko ñaamaten ko, pecca e men galle, njaram, njooɗo e jonnde men, kuutoro kaɓirɗe men, kolla en joote mumen, mbonna ɗoyli men, piya suhaaɓe men, ƴatto en. Mbiɗa sokli ɓe, heɗɗaawo wonnoongo o hakkundam e maɓɓe ngo, koko iwata haa laaɓa. Ngo miijo noon koko ɓenndi am. Mbiɗa yiɗi naatde suudu sarɗiiji, mbiɗa yiɗi ɓe mbaɗa mi député, ko ma fuunti yanta heen, ko ma ɓe mbannde. Ceŋɗi ndeen wonde noon ko enen. Galle men, nguura men, neema ka njogiɗen ka. Won ko wonanoo, won no waynoo, ko ma ɗum iwee haa keɓen ko njiɗɗen ko. E oon sahaa, so en njiɗii, ko mbele-ɗen fof mbaɗen, no mbele-ɗen fof mbayen. Nabu ina hettii mo haw joofni, wiyi, Alis, ngoo miijo ina ɓenndi e ma. A haali ko njogorɗen waasde e ko njogorɗen heɓde, a ɓetii, a fonndii, a dottii. Ka pellitɗo, alaa ko mbaaw-mi wiyde so wonaa yo Alla wallu. Alis wiyi, Nabu, won ko mbaawɗaa heen kay. Aɗa waawi haalde miijo ma. Aɗa anndi miin mi yiɗaa waɗde huunde tawi ina haaƴi hakkille ma. Ɗum addani mi diisnaade ma. Haal, haal miijo ma. Miin kaalmi tan ko sikkam. Kala ko woni heen luurataa ma, woorataa ma, wonataa caggal ma. Ɗum noon, so aɗa jogii miijo, haal. Nabu jali, wiyi, eey, a diisnimaama mi, a jaaraama. Kono mbele jooni, so mi wiyii mi welaaka, ɗum ina addan ma woppude ko puɗɗiɗaa ko? Mbele ɗum ina haytina dawol ma janngo ngol? Alis, ndee huunde ina mawni e ma, mbiɗa anndi, mi haytintaa ma. Heddii tan ko mi wiya, yo Alla wallu, miin ko caggal ma tan ngonmi. Alis wayno kaaɓɗo seeɗa nii. Ka haala tan yonaani mo, alaa, wonaa nii tan kay. O wiyi, Nabu, wonaa ɗum njiɗmi. Njiɗmi ko kaalaa, kaalanaa kam miijo ma, ƴeewen holno potɗen waɗde. Haa jooni wuuri tan kono rufaani, yahaani hay nokku saka wiya ooncotaako. Haal. Nabu jaabi, wiyi, eey, Alis, gila naatɗaa e ngol ɗoo dawrugol, kono o politik ka bayliiɗo. Hay gondigal ma e amen natti waade no wayatnoo nii. A natti jogaade hay yaajeende wootere mbele toppitaade min, miin e sukaaɓe ɓe. Ngonɗaa tan koye batuuji, kewuuji, binndi jamma e ñalawma. A natti jooɗaade ɗo, a nattu ittude hakke ma e amen. A wayliima no feewi, hay so a tinaani, minen ɗum waɗi amen yolnde mawnde. Jooni kadi njiɗɗaa ko jolnude heen goɗɗum. Miin mbiɗo huli, ngonɗaa ko e ɓeydude haajuuji e ma, ɓeydude batuuji, mbaɗtaa heen ɗanle, mbismoɗaa ɗo yimɓe fof, mbismoɗaa ɗo hay ɓe min nganndaa, ngara ɗo, ndennda e men, min peccoo e maaɗa. Njiɗɗaa ko ɓoccitaade min. Wontata ko min ndennde ma, min ndennde galle men, ñaamdu, yardu, lelɗe, kala ko njogiɗen. Ɗum ina hulɓini mi, haa ko ɗoon tan waawi haalde. O wiyi, Nabu, ko kaalɗaa ko fof ko goonga. Hay miin mi miijtiima ɗum no feewi, kono njiɗmi ko paamaa. Won ko njiɗmi. Ko njiɗmi ko, ko ma mballaa mi, ma daña ko muñɗen. Ma mbayloɗen seeɗa e no mbaanoɗen nii. Ko ngonɗen ko, alay sago mbayluɗen. Min won ko ndonmi, ko mi ɓii moƴƴo to leydi amin to, ko mi taan laamotooɗo. Baabam, baammum, ɓeen fof ko fiilateeɓe. Lasli ina bippa mi, min hannde cosaan koko foottimi, koko ɓuri mi doole. Won ko noddata mi, ina waɗi semmbe, mi sellataa so wonaa mi ruttoo fuɗde. Hannde alaa ko njiɗmi so wonaa daraade darnde baabam, mi yiɗaa jaasde mo. Ɗee balɗe ko ngoo miijo tan woni e am. Aduna am, aduna men mettaani, kono ngel ɗoo geɗel kam ina ŋakkiri mi. Njiɗmi ko mballaa mi, mballaa mi haa ngoo miijo laatoo. Mi ñaagi. Nabu wii, njiɗɗaa ko laamu? Ii, aan kay ka laamɗo Abbaasiijo, ka kilifa mo hoolaare leydi ndi fawi e dow balabe mum. Aɗa resnda ko foti no galle golle, aɗa ardina usine, aɗa liggina ujunnaaji ujunnaaji yimɓe, kala mo mbeleɗaa liggo, mo mbeleɗaa daña golle, daña no wuurdi, mo metteɗaa fof waasa liggaade, so a feeñii yimɓe fof ndiira, tukko calmin ma, elle eltanaaɗo ɓe. Kala ko njoofiɗaa adde, kala ko mbiɗaa waɗe, kala ko ngañɗaa woppe, anne hol ko njiɗɗaa? O wi ɗum ko naamndal banngal faayiida. Njiɗmi ko yaajnude laamam. Ko mi laamɗo, kono haa jooni to njeyaami to, ɓeen nganndaa. Ɓe ngajaani ni won ko ngonmi. Ko mi ɓii laamɗo, njiɗmi minne ko falnde amen nde. Annda baabam ɓuraani mi hay batte. Njiɗmi ko laamaade toon, laamaade leydi baabam. A nanii? Nabu jali, wi, Alis, mi nanii, mi jaɓiine kay. Ar leloɗen hiiri, mbele aɗa ɗaano seeɗa, janngo ka dawoowo. Nabu ummii, ina daggi daggine, ina haylita juuɗe, ina tiindi suudu maɓɓe. Alis rewni mo gite, haw artiri baafal, ƴetti juuɗe mum, tambi waare mum, heddii ina miijoo. Haala ka o haali ka, omo anndi jebbilaani Nabu, faamnaani ɗum haa no yiɗi faamnirde ɗum ni. Kono juuɗe heɓii daande, o ruttotaako. Jeyi aduna o ko jaambareeɓe enndooɓe, ɓinngu moƴƴaagu ko huunde mawnde, tiiɗnde, welsintaake haa bona, wonaa laawol. Soodetaake, hoccetaake, luɓetaake. Omo sikki kanko o faamii, heddii ko faamna Nabu. O woppataa Nabu faamaani. Ko ɗum tan o yenanaa ina selli ɗo makko ɗo. O jooɗii, o ɓosaani, o abbaaki Nabu e ley peŋaaɗo e jonnde mum. Heddii omo miijoo ɗam nguurndam ɗam o wuuri ɗo hakke duuɓi 20 pawɗi e nder ngooɗo wuro. O miijii nde o yiindirta e Nabu gadunol maɓɓe ɗe beetawe, omo siftora. Beetawe omo yalti duɗal maɓɓe ko keso pul garɗo ko ɓooyaani. Hay gooto o suwaata o anndu. Waktuuji 12 ñalawma ina konngi, omo yalti kanko e janngidiiɓe makko, omo heñoo, omo jiirana suudu makko e nder o galle mawɗo duɗal jaaɓi haaɗtirdi leydi maɓɓe. Omo heñoo mbele maw fewju ko ñaami ko adii waktu kinndol nde yonata, hawo soyni Nabu ina darii e ley fadde tan ko kanko. Haa jooni so miijtiima oon sahaa, wayre makko kono koyɗol ni. Omo siftora ƴiiƴam makko no wayno ndariɗam ni, e ley fittaandu makko ndu koko natti dillude, jaangol koko tuggi gila dow haa les, ina nanngi terɗe makko ɗe fof mooƴo, e ley ko ñaaƴaaɗo. Omo siftoro nde o yettondiri e Nabu, tawi ina darii e ley peŋaaɗo, ina futtini mo gite. Omo siftoro konngol makko gadunol fof ngol o haaldi e Nabu, ko holi mo paɗɗaa. Noon fof o adii wiyde, hay salminde o salminaani mo paɗɗaa. Nii ngol konngol yaltiri e hunuko makko, ina yaltiri kulol e cuusol. Nabu jaabi, wii mo, "Aan, aan panni." O woni e mañmañmude, mataw on ko puujiiɗo, mataw wonaa ɗum on yinnoo wiyde. O heɓɓiti, o wii, "Miin?" Nabu wii, "Eey, aan, wonaa aan woni Alseyni Joom?" O wii, "Eey, ko miin." Nabu wii, "Ko aan panni, en nganndondiraani, ko baabam haalni mi haala ma. Kanko anndini min eɗen njiidi. Enen njiidi, minen noon ko ɗo min njibinaa, kono min kaalanaama won to min iwi, won to min njeyaa, ko wonaa ɗo. Min mbiyetee-mi ko Nabu, gila hanki mbiɗo ɗo laamnu ma, kono yimɓe ɓe nganndaama. Kono giɗo coynimaami tan, mi heftiniima, ƴiiƴam laamu ina doga e ma. Minen ko ɗo min koɗi e nder ngoɗo wuro, min e jinnaaɓam, e mawniraaɓam, e miñiraaɓam. Nabu wii mo, min noon ko ɗo njanngammi, mi waɗi ɗo duuɓi 3 jooni. Eɗen njiidi galleeji men ɗi ko enɗam, ko baabam ɓuri waawde faamnude mo jiidigal men. O wii, Nabu, kono hoto ndarɗen ɗo kay, payen suudam. Nabu fawraani heen hay konngol, ellee ko ɗum tan sabbinoo. Ɓe ɓenni suudu makko, o udditi, ɓe naati. Nabu jooɗii, o yaltini njaram, ɓe kuccondiri, ɓe puɗɗii yeewtere. Nabu ndeke ina adii mo e ngal ɗo duɗal jaaɓi haaɗtirde hakke duuɓi 3. Ko kanko hecci Nabu, omo sikki ma won duuɓi 4 walla 5. Ko kanko hecci, kono ndeke Nabu ɓuri mo ganndal, ina waawi wonde ngam kanko o leeli naatde jaŋde, o naatiri kono o fotiri ni. Ndeke kadi omo jiidi e Nabu, o anndaano. Ɗum fof o adii naamndaade Nabu, holno nganndirɗaa eɗen njiidi? Nabu wii, mi wiima ko baabam ɓuri laaɓeede, kono mbiɗa anndi, mboɗo siftoro. O wii ko en taaniraaɗo gooto, aan ka gorol tan, minen ko min dewol. Ko innde ma Joom nde addani mi yiirude ma. Ko hecci hanki mbiɗa soodi ɗo jaaynde duɗal ngal, innde arɓe hikka ɓe fof ina mbinnda heen e hello wooto. Mbiɗa jannga, mbiɗa jannga haa njiimi, haa njiimaami. Ngadimi yiide fof ko innde wuro mon, njiimi yettoode ma nde e innde ma nde. Kollumi baabam, o haali ko kaalanmaami ɗo ko. O wii ko en banndiraaɓe, yo mi ƴeew no njiitirmaami. Oon ñande ko ɗoon Nabu ñalli haa waktu kirndoyol yonti. Oon ñande gilli makko e Nabu puɗɗi. Ko oon ñande gilli Nabu puɗi e ɓernde makko, o yiɗi Nabu haa ɗum watti hadde mo ɗaanaade. Kono o huli haalde, o huli haa yoori. Heddii Nabu ina ara e makko, ko Nabu heɓɓirii mo, ko kañum yaltini mo boowal, nayi mo haa galle mumen, holli mo jinnaaɓe mum, mawnum e miñiraaɓe mum. Ko Nabu holli mo wuro ngo, sehilaaɓe e yiɗɓe ɓe o jogii jooni ɓe fof, ko Nabu holli mo ɗum. Nabu walli mo haa gilli hakkunde maɓɓe ngonti goonga, ngam so artiino e makko tan mbiɗa yiɗ ma, yaawataa yaltude e hunuko makko, naata e noppi Nabu. Ko koɗo, o anndaa teeru ngu no feewi, o suwaa taw wow yimɓe ɓe, o anndaa hay gooto, o yaawataa yettinde Nabu gilli makko. O yaawataa haalande Nabu ko woni e ɓernde makko, Nabu ngu cukaaku, ndi mbaadi, ngal pinal, nde jibinannde, o suusaa. Nabu ngu cukaaku, ngam Nabu oon sahaa ko cukalel, duuɓi 20 ɗi pawaani hay batte, duuɓi timmal terɗe, darnde ardii, doole ngarii, gasii fuɗde ñiiƴe, duuɓi kellifuya. Hay gooto suusaa ñaayde so joomum newnaani. Nabu ndi mbaadi, ngam Nabu kadi ko jooɗɗo, jooɗɗo haa wonaa seeɗa. Hinere toownde, toownde haa waɗi kofol, wecco fayngo, korlal murlal, ñiiƴe daɓɓe poɗɗe daneeje tal, sukundu juutndu laasuru, daande juutnde wonde ɓorɗi, gite ɓutte daneeje, kooɓe befiiɗe, newe juutɗe ɗaatɗe, reedu tamiindu, mbaadi ndi aldaa fof e sinno. Nabu nde jibinannde moƴƴo ɓii moƴƴo, ko ɗum tigi woni ko Nabu o. Gila ñande o yewtidi e bammum Nabu, gila ñande oon haalni mo iwdi mum, haalni mo ko ɓe njiidi, gila ndeen o anndi ko goonga. Nabu wonaa ɓii cuurel, ko taanum laamorooɓe, ko ƴiiƴam laamu dogata e ɓanndu mum, ƴiiƴam tedduɗam. Nabu e ngal pinal, pinal tigi rigi, pinal jaŋde, jaŋde duuɓi 15, heen tati e duɗal jaaɓi haaɗtirde, ganndal dowrowal e hoore suka debbo ko weeɓaano e oon sahaa ko. Nabu ellee ko kañum waɗani hoore mum, kanko o suusaa, o enndataa yettaade ɗum nii, suka debbo joom mbaadi, joom jibinannde, ganndo ɓii galo, ɓii laamɗo, nanndo e njarlu ndimu ngu duuɓi 3, tahiiwu caaju ngu geɗe joyi, ngun so wonaa tawi newi, hay gooto fawataako e mafre mum. Kono Nabu wallii mo no feewi, watti ñande fof Nabu ñallata ko suudu makko, defa ɗoon ɓe ñaamda. Heen sahaaji so Nabu ina iwa wuro, addora teew walla liɗɗi. So ɓe ƴeeŋi, ɓe mballondira, ɓe ndefa, ɓe ñaama, ɓe njooɗo, ɓe ngona e reftaade binndanɗe maɓɓe haa naata e koye maɓɓe, ɓe njaha ɓe kirndoyo. Ko Nabu safri mo e ñawu yeeweende ngo wondi, ngo hulno e nder ngoo ɗoo wuro ngo woni. Ko Nabu defata, ñammina mo, defa ñaamda e makko, jooɗo yeewtude e makko, jippo hirndudo e makko. Wonti hay jamma, so yehii haa Nabu hooti galle mumen, o heddiima kanko tan gooto, kanko tan e suudu makko. Ko miijo Nabu duusata mo, ko konnguɗi mum keewɗi maanaa, jeewte mum ɓuuɓɗe, belɗe, jurminiiɗe, njeƴata mo haw naata e ɗoyngol, haw o hara, haw o hoyɗa, haw o fina subaka keso, heblo o dawa omo sifti, omo softi, hakkille makko fof ina arti haa wona seeɗa. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓii. Allah jaaraama, on njaaraama.